leydi ko geesa ma. Ɗon hono yeew feeñani winnde nde. Kari Saabu ne ardi ne jogii nagge mum wiye oole ne sippoyi. Amadou ne jooɗinoo wi kafe dari. O ndaari nayi ɗi Amadou juuto wimo jaaji, jaaji wimo naam, o wimo jaaji wimo ndaar nayi. Jaaji laaɓi kam ndeke nayi ko Jolof ngoni. Ko ni mo ndaar nayi. Jaaji tawi ko haala Allah o pullo ne moƴƴi ne. Kari Saabu naatde jofnde nde. Tawi Amadou tawi ma gaa jofnde wimo pullo o wimo naam, o wimo caɗe ngaynaaka jam. Kari Saabu wimo jam. O wimo nayi ma jibini kay. Ama tam fooli lodi mam. Witana yam jibini gaymi doole. Kono Baal Waalo mbiɗa ñaagi ma wota riiwanam nayi ɗi mbiraaka. O wi mo meeɗaani riiwde nayi haw guuji, sabi noon mbiɗa jogii rewɓe mbaal mbaal ɓe njaɓata ñaamde kosam haw guuji. Jaaji haalan mbono mbiyetee. Jaaji wi mo ande Fari Saabu mata anna. Jaalalo. Oɗo wiyetee pullo kono o kontinoowo. Ama dañde waali faade buubu jaaje moolo. E jaalalo. Fari Saabu o wiyetee ko pullo kono o kontinoowo. Kadi ƴetti jaɓɓorgal naate nayi. Debbo mum ƴetti jaɓɓorgal. Kañum e ɓiyum debbo. Ɓe coori ma e ɓe sibidira. Haa naange nge yaaɓani neɗi hankadi nam. Tawi jaaje haaɓi darnde. Jaaje haɓɓi ndimaango. Amadou haɓɓi ndimaango. Jaaje Bambaɗo tiri e leydi mum. O wi tawi ɗo ndiwaari nayi paynoori aynaak. E jalalo. Gorko mbaal Sina Mina Samba e Daade Gelooɗe naange koye ñawli. Ɗum noon Amadou Jirbani Saŋe nayi. Nattiti gallol goole. Ɓoñte gooleeje nden. Fari Saabu Jirbaniima cukalel. Jawle mo ñawndogal mum dadi. Jaaje ne joge bañaan. Ene mbaɗa heɗa mbaal Sina Mina Samba e Daade Gelooɗe Sama e Moodi Nabba e Duula. Ñaangal kala ɓuri banno welde daande. Aɗa heɗa galle Racine Saydou Cissé mi telde jel bammi amma goodal to lewanaaɓe ŋaar. Aɗa heɗa galle jappiri dono jappiri bate jappiri kunda e ladde. E dono bulo. Bañana mono ɗum jogori waade han. Amadou joɗɗi nayi loowan. Nayi yaaɓani mba. Kadi Saabu dari hoore nayi. Joɗɗi nayi loowan. Nayi duttima e jofaan. Fari Saabu seekina. Ama Sam Polel seekina. Fari Saabu duttinde o uddan yo gite reeni seeɗa feɗeenu reeni rawaan. Ama Sam Polel duttinde o uddan yo gite reeni seeɗa feɗeenu reeni rawaan. Fari Saabu hoɓɓi mo loowande. O mbiɗo becce Amadou ɗo. Jaaje yimɓe pullan wiyetee jamɗe mbaawa. Dono ni woni nayi paynoori aynaaɓe toggele bode ndeni sadak yum Samba e Lamba yaali Haaruna. Gorko njaawe njaala. E jalalo. Waɗe watto waalda e ñamaande. Amadou toɗɗi Fari Saabu loowande. Ɓe ndenke kerlol wudde Fari Saabu. Kure taƴi ngiri seeki ku njooɓima jaajaade. Fari Saabu wiye leydi kiri. Ama Sam Polel biri dare becce makko. Wimo jaaje jaaje wimo naam. Wimo noon mi waɗi no ngoomi waɗde. Fari Saabu fiɗɗima leppi leydi. Debbo mum e ɓiyum debbo. Ngondima juuɗe njaaɓani Jolof. Ama Sam Polel sawalaji. Ɗum o riiwina yaaɓani mbaat. Sina Amina. Samba e Daade Gelooɗe. Gooto de waawa wonde leñol. Kono ene waawi wonde jikke leñol. Wota ñallaɓe dogata ñaagotoɓe. Samba Njaay mbo jaasaani waasaani. Wallahi ka jikke leñol. Docteur Waade ɓe njaadi hiɗanni ɗi. Dañu ganna Samba Mayram Moola Baɗooka. Darjiri Kumba Kaaña ina dawol feewando ndaako. Samba ka jikke leñol yo Allah juurnu. Mbo jaasaani waasaani. Amadou roondiima ne. Sini mbaal Sina Mina. Omo jogii nden Fari Saabu ne jogii noon nagge wiye oole Fari Saabu. Tawi oole ngeni jini. Ngeni jini Boyama Sam Polel. Ɗo addani Boyama Sam Polel. Faɓɓude nayi jengel ɓe mbaal mbaal. Ɗon noon ɓiɗɗo debbo o hooti Jolof. Mbaɗi hitaande hooti nde humana. Dewgal makko ne yaara e lebbi ɗiɗi. O fecci gorko makko o injaaɓi. Edde Fari Saabu duuɗe e Jolof. Ene yona duuɓi jeeɗiɗi. Ñalawma kala mo Allah addi. Worɓe fof ɓe njeeɗi ne ngara ƴamde mo. Kono jottiɗo fof ñallata saka waala. Gorko pullo yetto. E jawaran ɗen jawdi. Jafara ɗumen nammataari. Wiya egge egge yenna. Wiyani nanno ka jooni ari ƴamde mo. Joomum egge ndaara joomum jala. Egge e joomum bisimilla. Wiyani kañum ma 100 nagge. Sa yiɗi 200 nagge ne kenna. Egge ndaara joomum mooy. Wiya mi ndaartaani 100 nagge. Mi ndaartaani 200. Njiɗmi tan ko kolte ɗiɗi. Joomum wiya ɗum kay weeɓti. Holi kolte ɗiɗi ɗi njiɗɗa? Wiya Boyaama Sampolo e Sadde Samba Waali ko wiyetee Mbaal Siinaamiina. So mawɗo haalanaama ko waawa. Waare ƴeewtata fof. Joomum turo ƴetta waare fawa fof. Heƴƴa awdi jido fittoto. Wiya neɗɗo de yo layan fof ko tabbi. Kolte ɗiɗi ɗi njiɗɗa ɗe ko mi waawaa ɗum adde. Kono tawi aɗa soñi 200 nagge mbiɗa waawi tende ma. E wiya yaafo mi yaafinaama. So wonaa Boyaama Sampoli e Fodde Samba Waali. Joomum teŋani ɗumen hono waɗi adda. Mi ɓira kosam majji mi fenna. Ko miɗen jooɗo jomba. Komi tawi moorade mi moorano nebam majji kala mbo waawa ɗum yo yaafo mi yaafina joomum. Ɗum wiya ɗum noon jaafondiren. Joomum fokkiti tawa. Haa hawra e goɗɗo. Mi salmondira yo goreeji ɗi njiɗa. Wiya mbiɗa egga kadi saabu en. Wiya manne goreeji ɗi njiɗa. Wiya mbiɗa jamoyo ɗum egga kadi saabu. Min de kala kala kam faɗɗi. Juuɗe taw noon mooca pro wiya kam faɗɗi de kono dewgal ngal hangal fii. Kadi ko tawi ngal dewgal ko hangal ene weeri no feewi. Joomum jalo yani ngay ka maɓɓata min ko mi jamoyo debbo pullo baɗon en. E juuɗe fof ko ndaarde min totta ni. Joomum mooca wiya ɗum noon iya ma taw ko yam kam. On yetto jippo. Jawdi nannge ware. Ata nannge kamɓe. On nodda egge kadi saabu. Wiya egge egge yeyo. Wiya mi nani kaaji. Mi ari jam dem. Golo kala joomum ɓuri hewna e nder hunde kala on jiɗɗa en tenna. O wiya ko jinmi ko heewaani. Ɗum min ɗiɗi seeɗa noon. O wiya holko njiɗɗa tenneede? O jinmi tan de ko kolte ɗiɗi. Joomum wiya ɗum kay yetti holɗen kolte? O wiya ma Sampoli e Fodde Samba Waali. Joomum nodda ɗum moole ƴetta waare fawa e heewi. Pour haa hunde fof. So wiyaama worɓe kala poti. Wallahi koye jam ngonɗen. Joomum pour haa hunde fof. Wiya en, wiya naama e ndeke ndi woddi ko kaw mum ngol wayanno ko ndeke ko goyam. Nana yiɗaare. Neɗɗo mona wakkatna yaama Sampoli. Ndi mbaroodi polli ngani tana teŋaaɓe humanta. Hay so Allah waawaama ɗi tan ɗum noon yaafo min yaafinaama. On fokkita dawa. Haa timmi duuɓi 7. Haa waɗi so Allah gooto. Joni Samba Jam Jaalala njaaɗo jitte jooro ina ngacce hawa ñaaki. Kam mi Jolof fof kam waawi. Mi wonde bambaɗo no wiyee Biro. Birom ne waɗi hirde aynaaɓe sippoɓe ne jooɗi. Joni Samba Jam Jaalala happi kadi. O wimo Birom bambaɗo, Birom wimo Sow. O wimo eko lay, o wi lay jam gom wimo. Kadi ko layɗa kala waɗe. O wi mbiɗa somi ƴamo egge fadi saabu, nani Jolof kala egge fadi. Birom ne hoɗanno, tan wimo suddo hum, suddo hum. Ñaarude goɗɗo, goɗɗo tiiɗa, ay, ay, lay han dok. Bonni fitti ni, bonni ɗum naata. Sudde nde lanci. Jooɗi haa janngo. Birom bambaɗo ene waɗi hiiri. Aynaaɓe sippooɓe ne njooɗi. Jibril Samba Jam Jaalal haftude. Wii Birom, Birom wii mbo Sow. Wii mbo Birom am mi layani hanki konngol a firti hiirde ma. Hannde kadi mbiɗa layan maangol Birom am ƴamoyi egge fari saabu. Ko woni Birom bambaɗo mi hannde egge fari saabu sabi Jolof kala. Mi nani debbo fof gonɗo Jolof egge faɗi. Min Jumalel men, gorko fof gonɗo e Jolof men, Jumalel faɗɗi ɓuri heewde nayi ɗiɗi fiytereeji. So woni Birom am ƴamoyi egge fari saabu ko min hannde tan Birom fiyo leydi mum. Birom wi tayo, dama liyoori nayi, ɓayno yayna, e jalalo. Kono ngu mo yettude ma legge moƴƴani e fuude moƴƴani e wambaade. Ko koyri binti diine, belal binti diine, koyri binti diine laami moƴere. Belal binti diine laami namasnaaɓe, jeelnaaɓe, samɓe laami, kontor Demba laami, faaku. E jalalo. Jumanil maata anndaa ko woni e ƴama legge fari saabu. Woni e ƴama legge fari saabu ko kalkugol saɗakaaɓe fuu. Ɗum noon moƴƴaani e fuude moƴƴaani e wambaade, ɗum woni yettuno ƴama legge tan ɗum alaa fuɗɗe sende ni gara. Wiyɓe ndenndel ngal jam kuurɗon ɗum ɓamdi fof. Yo men ko Birom la, ɓe mbi min nani, ɓe wini mbaɗɗo mbabba njallan feccire Jolof, mbiɗo muɗo ɓoodde faamireeɓe fuu mbiɗo njal. Mami ƴamoy egge mi humana ɗum Jolof kala nana. Birom wi mbaɗa jaɓaani haalam ko woni heen jomide yeeso ma. Woni Jumalel Samba Jam Jaala, huunde kala ko fewndi ɗon adda e koyɗe jeeri. Min mbiɗo yanana ko wolde nde joni kala. Min Birom mi waretaake toon, banndam en mbaretaake toon, ko min wammbaaɓe. So leñol mon min ɗiɗi darto e fuuɓe woɗɓe, fuuɓe ko leɗɗe mbaɗɗata kono fuuɓata. Dima kaɓɓaama. Ɓe njaabani wuradde Fari Saabu en. Ɓe njettii, ɓe calmini, ɓe calmita. Ɓe njehi ngaɓɓe hoɓɓe, ngare meɗen hoɓɓe moƴƴi. Anndi reedu wonaa yimɓe, kono sukii ɓe mbiye so feññina ko raɗa jam ko baaka ɗum. Kono gonɗo jam sa yiɗi ma heɓtina. Yimɓe kaftina ngaɓe dabbude dumaaɗi. Gese ngasaama, gudde ngubbaama. Jawdi wirtaama, ata yo toggaama. Ɗon noon, Gumel Samba Jam Jaalala ɗo wettana ɗo immaade. Egge Fari Saabu wayri haaldude e gumaalo gila ɗo wi ngaɓɓe hoɓɓe ɗo. Jooɗi ala sara o. Naange arte ala sara, naange ne daay daayna. Ɗo noon Gumel Samba Jam Jaalala ƴeewi hoore. Wimo egge Fari Saabu e jiriimo wosi. Wimo egge mata annda rewe nder debbo ko me. Ɗum debbo rewi kala sonaare sa anndi ko nafata. Woyi ndaw ko ngandu. Woyi ko noon ko rokki ko waɗi. Naata galle ba madde suba. Sara ala sara naange ne daay daayna imma salmindaani. O wimo nde ne wona yawaade ma ɗum mbuumu. Kadi ko han men ma mi yiɗi. Kono ko juuɗe kese nande ci. Debbo fof batte hakkille e debbo nani inde ma addono mbuumu. Sabi min mi meeɗaama yiɗi. Ɗum ko cukalon nde on woyino ga ndonkaama yo ndeɗi. Nan yimmi men ene mbiya. Deɗɗi ka mawni kumanaɗa e gumaalo. Cukalel ngel deɗɗi. Anndi noon dono mbuuman ko sukaaɓe njiɗi ko mawɓe ngañaaki. O rokki gumaalo junngo, o rokki mo junngo. Gumaalo wi mbo so o wi ɗum fof. Gumaalo wi mbo komi koɗo ma en. O jini mo itta gumaalo. Ala e ka yo addano o ko woni konngol jimro. Ɗum mbo e dewi ñaamo kon ko rewɓe fulo jeeri keewi laya. E ko woni konngol jimro, ɗum konngol ngol alaa seede kala ko jimrol jibinta. Ko sikkori saɗa jogi am haaji. A ñaago ɓe hiir. Wamba ko siira. Aynaaɓe sikkooɓe nooto. Kaalanaaɓe konngol ma yiirde fulɓe tawa heɓe keɗi. Yimɓe ɓe mbinni gollaneede ko ɓe layan. Tawa rewɓe fulɓe, aynaaɓe fulɓe kala heɓe keɗi. Gumaalo yimɓe fa debbo ko naa lawi gooto. Yimɓe ƴeewa naange suka diimaajo tawi ko pinɗo. Ƴeewi suka diimaajo o noddi. Gumaalo wi diimaajo o. Soorano naami wuro ngo. Nganndinaa rewɓe fulɓe e worɓe fulɓe e rewɓe ñeeñɓe e worɓe ñeeñɓe. Jiɗɗo heɓde jawdi e jiɗɗo heɗaade haala fayɓe ko yo nooto hannde galle egge Fari Saabu en mbiɗa ñaagii hiiri. Diimaajo soori wuro, firaaɗe ndettaama gila salli fana. Sambo Jaasani wa tan, Seydi Njaay. Rewɓe ɓiɓɓe Demba Njaay, sa ñaañanaama leydi ayna e fulla. Waɗaama e palaas. Heɓa jibina tawɗa bamma ko jaarka, bamma ne kay tawi bamum ko jaarka. Yo sa ñallaɓe doga sa ñaagotoɓe. Samɗa haala heewa nafoore. Docteur Waajo Njaatigi danniiɓe baban sarataaɓe bi'i dowo wulaaɓe. E mbaalu wuro ñangiri wadde Samba Mayram Molo Barago yo Allah juunu. Gorko seɗɗa mo yaani koko bata Allah. Hannde fari farata, tawi galle bamma ne fari ko ɗum. Saba tawi ɗum yana feere ko nag. Yo sa ñallaɓe doga sa ñaagotoɓe yo Allah wondu. Yo Allah yedde fa. Jere wiide tan e ɓoggol kam nena yaade wuro edde kadi saabu en ɗo. Tawi jamma jaɓi ɗum no jippi hirnaange wuro. Ama Sampoli hattima yero Jeynaba. Gila subaka ha naange ɗo hoore yiyani o yimo neen. O yimo naam o yero de ma taw ko dab. Kadi haala yal min kaldu nan kal aɗa andi yero ko laawi ɗum yero ko sabu min mbiɗa abboɓe. Kam nena waɗi ɗum naam wone naate e ladde. Kadi Allah addi ɗum ha ɗo wuro edde kadi saabu en ɗo kam ne tawi jamma jaɓi ɗum jippini hirnaange wuro. Naange nde witi hirde nde daɗɗama. Ɗon noon mbiɗon Bambar Siré leydi ndi. Gumlil Samba jam jalala mbara hiire jam pullo ngoy ko kosam daɗi. Ɗum no ngere Jeynaba leli no masjid Sampoli o nani daande fantande. O gore ni yaadi je way hudde wammaɓe jengel. Tawi mbay ko mirde jaaje bambaɗo Amadou ni. O yettoji hirnaani hirde o jooni. Ama Sampoli ni fuɗɗino weebaade. Ha nani daande fantande. Amadou ni jiddi woni yaani je way hudde wammaɓe jengel. Tawi mbay kono hirde jaaje bambaɗam ni. Yetti ɗum firnaani hirde jooni. Ɗon noon jaaje Birom Bambara Bamti.